Bismillahi rahmani rahim. Banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayawo Haɓirde Pindi TV, min calmini on, moni kala innde mum e yettoode mum, wonɓe e nder duunde Baaba Adama. Yewtere moɗon, yewtere men wiyeteende Gerangal, arti ñalawma hannde o jottidaade e moɗon. Wonno addani maayɓe woyde, ko wuurɓe jaɓde gollaade, ko maayɓe ngollanno hanki. Yewtere meɗen Gerangal ene ɗowana ɗum gorko mo Ndindoori Kaaƴel, Aliou Ablaye Adama Kanté, walla mbiya Aliou Ramata Samba Sir, walla mbiya Aliou Ramata Habib Malick Gakou to Hawre. Hannde ene woni koɗo men tedduɗo, tawi ko kalambaan, tawi ko labbo laana. Gorko labbo mo ngannduɗaa ene witti nguurndam fulɓe, ene waɗi ɗum njooɓaari, ne yewtida e renndo ngo. Inna o wiya Baaba Maal Labbo. Hannde sagooji ndenndi ko cuuɗi men Ƴella. En calmini Ƴellankooɓe. Potiri. Sanne. Ene sawndii mo Bammbaaɗo Ŋana. En mbii mo Tokola. Moussa Tokola. Mi wiino ɗum fecci pecci ɗiɗi. Feccere Sénégal, feccere Mali. Goonga. Sa jolaama peccaama feccere fulɓe, sa jolaama peccaama feccere soninkooɓe. Kamɓe ndenndi. Kamɓe ndenndi. Kono hade men juutnaade e naatirde yewtere nde, en mbiyat Baaba Maal Labbo yo salmin banndiraaɓe, Fuuta ne yiɗi ma. Caggal yettude Allah e juulde Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ene wonata jeelal wiide ɓar jumaani. Aliou Kanté. Moussa Tokola. Mi salmini ɓiɓɓe fulɓe. Mamadou Demba Oumar. To Ƴella Pele Dara. Mi calmitomaama. Baaba Maal Labbo, caggal nde calminɗa en, calmini banndiraaɗo men debbo. Hono Hawa Ga, Hawa Dia, Hawa Mamadou Dia, cuuɗi men Ndindoori. Sanne. En calmini Adama e joom galle mum Abou Kanté. Baaba Maal Labbo, en mbaɗi yewtere men nguurndam Koli Teŋel no naatirno e Fuuta, o naati Fuuta o gayni. Banndiraaɓe, laaɓaama kay, baaba makko ko Sénégal naajo. Kono yewtere men hannde, daawal men ɗimmal, jogoɗen yewtude Koli Teŋel kam. Mama Labbo, hol neene mum Koli Teŋel? Aliou Kanté, a jaaraama. Mi wiima mboɗo anndi ko ganndal, kono mi anndaa ko ganndal. Saɗa anndi kaala, sa anndaa ndeƴƴa, annduɓe ɓe ngara. Ko mbaawɗa fof kala ɗon mbiɗo. Koli Teŋel. Yo ɓe keɗɗo no feewi, yummum wiyetee ko Naana. Eey. Naana ko taanum Sunjata Keyta. Hodde en nokku, jibinoɗa e nokku he, kaala ɗemngal ngal wattama si nokku o. Eey. Ɗo koɗɗa fof nanna ɗemngal mum. Sarakulle hoɗe e Haalpulaar en. Sarakulleeɓe jiiɓo, Pulaar dañe. So Haalpulaar ɓooya e Sarakulleeɓe, Pulaar o majje, Sarakulleeɓe jiiɓo e yaha. Tawa wona hay dara alaa ko hodde si o waɗata noon. Neɗɗo jeeya foore tan ɗum. Neene makko ko Naana wiyetee. Naana wiyetee te Keyta. Maam makko, en mbino geɗal, yummum wiyetee ko Banna Bukari Naare Sunjata Keyta. Baamu noon wiyetee ko Liigi, yummum wiyetee ko Jaliga. Ɓe fof taaniraaɓe Sunjata Keyta. Banndiraaɓe, ɗum addani ɓe ko toon ɓe koɗi, toon ɓe njibina. Sa ari noon ka laamɗo leydi ndi, ha so ɓe jolfuɓe, ma so ɓe seereraaɓe, ɓaade ko ɓe laamɓe, ka ɓii laamɗo, aɗa yiɗi resi ɗum, mbele ɓiɓɓe ma ngona laamɓe. Sa heɓiraani bamma, keɓɗa dewɗo. Goonga. Ɗum addani Koli umma toon. En nganndi ko woni sababu immaade mo toon, neene makko ko jeeɗo toon. Nde noon, nde o felliti arde Fuuta nde, wonɓe o ardi. Nde o felliti arde Fuuta, kanko Koli. O arde Seɓɓe Koliyaaɓe, labale 3000 e labale tati e teemeɗɗe tati hiire niɓɓo ɓolo. Eey. Aliou Kanté, Jagaraf Koli ko Sammu Daɓɓel Bajara. Jagaraf Koli. Premier. Mo waddi aadi. Holko Jagaraf firtata ni d'abord, kamɓe yo ɓe paam. Jagaraf ko mo kooliɗa. Jagaraf ko mo kooliɗa. Jagaraf ko mo ngannduɗaa resi ɗum maayde ma. Sabu nguurndam ma fof en keewi. On wiyetee Jagaraf e nder laamu Fulɓe. Nder laamu deeniyankooɓe. Deeniyankooɓe. Mo kooliɗa. O jeyaa ko Badiara. O wiyetee ko Sammbu Daɓɓel, ɗo Bannornaaɓe njalti. Seɓɓe Bannornaaɓe ko ɗoon njalti. Ɗo njalti, tawo. Wuro wiya Mahinna. Kamaranaaɓe ko ɗo njalti, wiya Mahinna, ɓe ngonaa Mahinnankooɓe, ko wuro ngo ɓe nginnira, ɓe mbiyetee ko Wurankooɓe. Njetta Kamara, woni Sule Maham, Konko Mama Penda Maham. Woni Kamaranaaɓe hoɓɓe Mahinna ɓe. Eeyi. Maham mawɗo woni taaniiɓe naarde kole leydi ndi. Holko woni wuranke? Ko on koli haaldata. So jamma jenngi, minuit taƴi yimɓe. Wuranke. Yimɓe ɓe, e wuranke. So yimɓe ɓe leliima, koli waɗa nulaaɗo e makko taw jamma koye, jamma heɓi tataɓal. Ɓe kaalda ko ɓe kaalda no ñalawma janngo ko batu. Eeyi. Ma ñalawma janngo ko hare. Mi resiima gure kaari, mi resiima gure kaari. Heddiima labal 3000 ɗe. Conndi joorete. Wayluɓe tafa kuri. Conndi feewne. Yerwe no conndi ni. Alamari ɓama. Yela walla waala luugde. Kono alamari seeɗa ɓama. Eeyi. Yela ene luuga. Yo yimɓe ɓe nganndu hol si neɗɗo. Firti laamɗo so ɗaaniima, mo sakkito haaldude jamma o. Eeyi, o woni wuranke. Woni wuranke. Eeyi. Woni hannde laamu tuubankooɓe mbi conseiller spécial. Voilà, c'est très bien. On sakkito fewjeede. Eeyi. Ɗum woni seɓɓe wiyete wurankooɓe. Kala ko koli haalde wuranke. Eeyi. Haala ka gasi. Ko huɓenata. Kan ko tampo poti goɗɗo alaa. Jeer. Jooni noon, holko woni ko koli arde leydi ene haɓoye? Holko woni yela? Yela. Yela yimi ɗum ko rewɓe fulɓe. Yela yimi ɗum ko rewɓe seɓɓe. Ɓe njogii ko pegge ɗe mbiyee basiiji. Yela hannde mawluɓe njimato. Mawluɓe njimato. Eeyi. Ko deeniyankooɓe e yaalaaɓe njimi koye mum en. Holto yima? Kamɓe fof nde ɓe ndenni wuro ene wiya Rokoƴere. Gelleeji Birom. Eeyi. Nde ɓe ndenni ɗo, waɗa dammule nayi. Dammal funnaange, dammal hirnaange, dammal rewo, dammal worgo. So damme ɗe ngudditaama, woni bayti, kala ko naati o perdi. Ba. Ɗo ne koli jooɗi ɗo. Mi wiima so satigi heɓaama, mante seɓɓe. So joom heɓaama, mante seɓɓe. So kalkalɓe keɓaama, mante seɓɓe. Ko hiira niɓɓa, ferooɓe laabi, ɓe ngalaa paɗe, yaarooɓe paɗe taƴe hule, femmbooɓe laabi, ferotooɓe giye, yaɓɓooɓe haa takko gasa taw kuttantaako wona wona oytooɓe wiyetee seɓɓe. Ba. Kono hatta mi haalnan ɓe si goɗɗo o, laqiya, addi ɗum ko diiniyankooɓe. Gumbala, addi ɗum ko diiniyankooɓe. Yimata gumbala ko lawɓe laa. Gumbala. Gumbala. Ko lawɓe laa ne yimata gumbala. Eeyi. Caggal nde rewɓe seɓɓe njimanno Yela. Yela. Gumbala kadi ko lawɓe laa. Lawɓe laa ne njimata gumbala, yimooɓe ɓe ko lawɓe ñaŋñaŋɓe ɓe mbiya taal. A yii ɗo jooni so min wiyanno pour mbiɗa jinnga de, wona mi wiya ko mi yimata gumbala de. Eeyi. Alaa, wona noon, min kaalama ko si joginoo ɗo. Lawɓe laa ne ñaŋñaŋɓe, ɓe njimata gumbala woni sawo gumbala en, yiyata gumbala en, ɓe njeyi gumbala, ɓe ngiɗi yimɓe koli nokkuure wiya Badiara, haa koli natti. Ɓee ɗo fof ko penngal koli njeya. Koye koli, koyngal koli njeya. Yela noon, mo rewɓe deeniyankooɓe yimanooɓe, ko jamma gundondirde. Kono oɗon nganndi Fuuta ne jogii konngol, neɗɗo tiitoro konngol ngol annda. Eeyi. Kadi kaala sima jeeya. Fuuta ne wiya goro bone. Eeyi. Mbele ko neɗɗo. Fuuta ne wiya goro bone. Ɓe mbiyani debbo ma gorko. Alaa, ɓe kaali ko si mo debbo o jeeya. Si kadi mo gorko o jeeya. Goro bone ko koli nde ari nde. Galle koli defetaake hiraande bottaari, defoyte ko galle jagaraf. Galle koli defata hiraande Wona hiraande, wona bottaari. Fittata haa laaɓa, waɗe jaayorɗi, ceɗɗo, jaalaalo, ceɗɗo, deeniyanke, ceɗɗo, jaalaalo, waha goro huufa ɓe, simme ene simme, goro ene ƴakke, kasankooji ene moore. Njaru. Haalande si yimɓe ɓe hannde. Aliou Kante, tawa par kam hannde. Mi luuka, mi yahan haa maayo koy. Ko ɓe parno miɗa heɓi. Sabu ɗo ko mawɗum, ɗo yimɓe njooɗi ɗo ko jiimaani fulɓe. Aliou Kante. Naam. Yimata koye ko rewɓe seɓɓe e deeniyankooɓe njimata koye mumen. Jamma so ari jogo pegge ne mbiya basiiji. Eeyi. Holko woni goro bone? Ko koli wiyata maaɓuɓe. Goro bone ko ari. Ayi, wona goro bone, wona goro bone ko. Eeyi. Ayi, ko goro bone ko mbaɗa ari. Goro bone ko. Goro o waka goro joƴƴine. Wadde addani mo namdade maaɓuɓe so goro bone ko ari, ko maaɓuɓe ngaddanno goro. E ala, maaɓuɓe ɓe, so mbi eeyi, wiya goro ko yaltiri. So goro ko jooɗiima, eeyi, holko firti goro bone? Ko so tawi maaɓuɓe nangi jamma gunno ɓe yimɓe kaɓoye, eeyi, deeniyankooɓe njimmi jamma, wooda gummiiɗo ko nande huunde deeniyankooɓe ko huunde bakkaasire en, ko nande e sittegal en, njikka e goro. Ɓe mbiya, "Holi o?" Kamɓe Mabuɓe ɓe. Mbiya, "Min Sidi Tijani." Ɓe mbiya, "Sidi Almami Sule Samba Sule Sule Bou Moussa." To paaɗa janngo, o wiya Jowol. Jowol paami. Ɓe mbiya, "Mo njiɗɗa haɓde?" O wiya, "Janngo mi wondi Samba Sule Jaago ko ɓiɓɓe baaba. So dogaani janngo mi heddoto ma ɓe keɓa ko ɓe kaali." On jooɗo. Ceɗɗo goɗɗo ɓama. Ɓe mbiya, "Holi o?" Wiya ko Ceɗɗo Joob Joobo. "Holi o?" Ko Jeng Jengo. "Holi o?" Ko Gey Geyo. "Holi o?" Ko Bannornaajo. "Holi o?" Ko kala leñol si sa nokke goro, ɗum woni goro bone. Sa nokke makko wona ko jaltuɗa. Ɗum wona neɗɗo, ko wona debbo, wona gorko. So yimɓe ne kaala si neɗɗo, a haalan ko adduno goro ko. Ko woni goro wonde. Haɓoyte noon ko Jowol. Jowol faya. Jowol ɗo faya, Jowol ɗo. A yii, mi haalna ɓe si Jowol. Ay Jowol bannge Sénégal. Ɗo woni Bilbasi. Maayel ngel nani, Bilbasi ko Sénégal wonno. Kono addani yimɓe haɓeteeɓe ɓe faade nokku ene wiyee Mauritanie, eyi, ko ceene ngal ɓuri yaaji. Maayo ngo ko ga joñi. Eyi, maayo ngo ko ga woni faadi. Eyi. Sa dogi a yana e ndiyam, ƴeeŋata ko junngo deeniyanke, jaalaalo, debbo ceɗɗo, debbo noomanke, rewɓe ɓe tawɗa ɗo ndari ɓe, kala mo wona ɓii bamma ko ɓii gorgol ma. Kala mo wona ɓii gorgol ma taw noon yiɗima baaba. Aɗa yiɗi maayde kono a yiɗa dogde. Ɗum saabi maayo ngo faade ngo fuyɓotaako, kono ceenal ngal wuli hettotaako. Eyi. Kono Samba Gelaay Boor Sire Sow Laaɓa hono memataako. Est-ce que ɗum ɗo woni Jowol? Yimooɓe hanki yelaaɓe, kamɓe ngoni subaka janngo. So ɓe ndariima kadi ɓe kuufi ŋoral maayo ngal, mi haala ma Jowol dogataako de. Won noon ko debbo ceɗɗo, debbo jaalaalo, debbo deeniyanke. Rewɓe duuɓi 40, duuɓi 30, duuɓi 25, duuɓi 20 yimooɓe ɓe ko ɗo kaaɗi. Jooni nde wolde Jowol nde, nde payi Jowol aɓe kippire nde, ko holko ƴere ɓe immori walla? Ɓe ngummoto ko holko ƴere. Eyyo. Ɓe cippire Jowol. Yo, ɗon jimi paam. Ɓe ngummoto ko holko ƴere. Jamma gundondirde ko holko ƴere. Jamma yela ko holko ƴere. Jamma musiba ko holko ƴere. Jamma bakkaɗe ñalawma janngo so mi yiiɓi baaba mi heddo ma mi heddo ko holko ƴere. Surtout ceɗɗa ko tiiɗi, ko tiiɗi hannde holko ƴere ko. Ko huunde funde. Ko huunde ɓooynoonde, sabu 30 gure jeeɗiɗi ma 30 gure ɗiɗi ko holko ƴere jooɗino. Caggal nde haɗa laamu ngu fusde, en suwa toon no woɗɗi taw. E on sahaa, ɗo holko ƴere ɗo, so ɓiɓɓe ngummiima, njehi kaɓoyaama, njofti, ngarti, ɗo woni yimɓe ngannda holko woni yela e holko woni jeysi. Ɗum ɗo, awluɓe njimaani ɗum deeniyankooɓe. Deeniyankooɓe njiɓi koye mumen yela, mbaɗi jeysi, njiɓi koye mumen. Ɗum saabi e nder jeysi, Samba Gelaajo Bocar Siré Sow Laamu, Samba ɓuri waawde jeysi. So jogiima dise omo yaha, yimɓe ɓe ne njeeɓa mo. Mi suwaa taw yetto mo ni, ko sa haalde ƴettoɗaa mo. Mi suwaa yetto hay Mody Bocar Samba yetto mo. Kono ko ɗum ɗo woni taw yela. Gumba Laana ko lawɓe laana jimata. Kono e nder Gumba Laana, lawɓe laana jimata ɗo. Lawɓe laana yimannooɓe Gumba Laaɓe. So deeniyanko mbaɗi yannge, kamɓe njeyi ngaari, mbiyata ngaari Gumba Laa. Sa alaa ngaari, ndokkaaɓe koyngal yeeso. Tawaama koyngal yeeso ne famɗi, ɓe ndokka koyngal caggal. Ɗum ko ɗum lawɓe laana njeyi. So ceɗɗo kadi waɗa yannge, ko noon hokkata. Ɗum noon ko Koli Teŋel hokki ɗum walla? Koli Teŋel hokki ɗum lawɓe laana. Lawɓe laana keɓi ngal geɗal koye hare. Kala ɓii ceɗɗo kadi baɗoowo yannge, ndokka lawɓe laana ngaari Gumba Laa. Sa alaa ngaari noon, njokka koyngal. Sa alaa koyngal, e on sahaa aduna ko masala. Lawɓe laana ko ɗum jeyi. Amma so ngaari maayi e nder wolde, coɓi cole jeyi ɗum ko lawɓe bomi. So gaaji o gajaaga, lawɓe laana njalti. Hoore ko baylo jeyi e nder wolde Koli, kono ɗum no jogii maana. Ɓeeɗo fof ko e nder penngal Koli Teŋel jeyaa. Kanko hokki lawɓe coɓi cole. Eyi, hokki wayluɓe hoore. Hoore. Kono hoore wayluɓe ɓe naati ko batte kuren tafe, kono ko bisarɗi. Aan koy, aan baylo tafoyoowo o, tafirta ɗo e ngoɗo wuro ko 100. Eyi. Caggal wuro ngo ko 500. So woni ga 500 to 500, hoore gasi hakkunde mum, aadi o a firti. Heddi kanko ko dimo tan, omo yiɗan ma hoore nde, kono a firti aadi. Ɗum namni ɓe, sakkeɓe naati e wolde Koli. Ko namni sakkeɓe, kamɓe njeyi paɗe taƴe hule. Kamɓe njeyi paɗe mukke, kamɓe njeyi paɗe botuuji. Ɓe ndokka yo ɓe ngittu raɗo. Kono hay so raɗo ittaama, sakke mawɗo o, o heɓan talde makko teew, sakkeɓe fof ñaama. O sakke mawɗo. Ɗum ɗo koye ruggo Koli jeyaa. Kono noon, Koli ne weli haalde. Koli ne metti haalde. Sa suusa haaltude ñaŋŋaleeje Koli, joño, saɗa suusi Koli ne weli haalde. Sabu won ko golle Fuuta foti haaleede. Nde mi jooɗi Horko Jere, Siré Sawa Laamu wona ɗon jooɗi. Jooɗi ko Guwoyra Mauritanie, on sahaa alaa indépendant. Jaaƴe Garmi jooɗi ko Kiifa. Jaaƴe Hola jooɗi ko Neema. Siré Sawa Laamu o fayi Attar. O nangodira Bambarankooɓe wolde debbo ne melaw yeeso caggal. Bambarankooɓe mbiyata mi yehi ko Nettaara. Bambarankooɓe fof ɓe mbi Nettaara, o wiya Attar. Nden o hippino drapeau. Nden wolde wonno? Nden wolde wonno ko Attar, ko Mauritanie. Attar. Birama Sawa Laamu o fayi Duye. Eɓe keɗi kam, ɓe kalmi duye e lobbude nani. Babaɓe ɓe keddi kono ɓe ngona satigi, ɓe ngona almami. Wonata satigi, o kaɓeɗa pella lefol. Sa wonani ɗum, a wawa fiide lefol, wadde satikagal arani. Ma kaɓeɗa. E pilla lefol. Pilla lefol ngona satigi. Walla ngona almami. Eyi, so wona ɗum ko mbiɗa ko fof arani. So ɗum ala noon, aɗa hedde hinde he kono. Aɗa hinde he, kono a wona satigi, a wona almami. Ala almami. Ba. Ɗum woni wolde deniyankoɓe. E seɓɓe koliyaɓe, kamɓe jogii musiba koli. Sabu kala koli rewno wiya laamu heɓama ko seɓɓe maayi. Kala seɓɓe ndewano maayde heɓa, ala yaaɓe. Seɓɓe njoyo noon koli addani ɗumen, ɓe nooti koli. Seɓɓe? Njoyo. Njoyo. E Fuuta. Ɓe nooti koli, gummi ko Waalo Brak. Njaay, ko Yang Yang. Joob, Waalo Brak. Jeng, Waalo Brak. Mbooj, Waalo Brak. Ɓe ko Waalo Brak gummi. Guèye, Waalo Brak. Ɓe ɗo, ɓe njoyo nooti koli, ko nooti wiya Tiini Guèye, ɗo ɓe nooti koli. Kono tawi Guèye Guèye ɓe ɓe, kanko koli. Caggal nde ɓe nootimo Waalo, ko nokku no wiyee Ba. Wari Kook. Kala so mi yejji tan nokku fof kala wuuro mum, wiyete ko Wari Kook. Wari Kook. Ɗo Guèye ɓe ngabbi mum. Jooɓe peccima laabi tati, suudu Ba Wuro, Fooga Laami, suudu Bijew. Njaay ɓe peccima laabi jeetati, kono ko Yang Yang. Ndar Giri Aar Buri Njaay, Haar Yalla Aar Buri Njaay, Jaajaan Aar Buri Njaay, fayi haade bere. To Yang Yang. Ɗum ɗo noon ko seɓɓe artuɓe e koli, ene njahata kaɓoye. Kamɓe ngoni worɓe e nder worɓe. So tawi musiba dañaama, so ndimaangu ɓitti banum debbo, gordaɓɓe ɗe jiida ciirol, ko aranno ko taƴi dalabaji jeehi, ɓe namno hol musiba Fuuta, ɗo noon wiyete seɓɓe. So tawi a namnima hol laamu seɓɓe, namno laamu keeri maayde. Sa namnima laamu seɓɓe, namno yimɓe ɓe koyata. Sa namnima laamu seɓɓe, namno maayoɓe ferooɓe ƴiƴam mum e waɗoɓe leppi, wiyete seɓɓe. Kamɓe jogino koli. Kono noon nde koli arata e leydi he, o tawi subalɓe kadi jooɗe Fuuta. Koli addani subalɓe. O addi tan ko seɓɓe e wayluɓe, eyyi, awluɓe, eyyi, ɓe fof ɗum Fuuta, ɓe ngaddu ɗum. Baylo, ɗo tawi ɗum, Sakke, ɗo tawi ɗum, Labbo, ɗo tawi ɗum, Subalo, ɗo tawi ɗum. Koliyaaɓe kanko addi. Koliyaaɓe alaa leñol, wiyetee ko holɓe koliyaadi. Ay, yimɓe kaalan si neɗɗo. Mi faamaani. Seɓɓe koliyaaɓe, wonaa leñol. Alaa, ko holɓe koliyaadi. Ko holɓe koliyaadi? Eyyi, wiya seɓɓe koliyaaɓe. Innde nde heddi, eyyi, innde heddi. Seɓɓe koliyaaɓe. Eyyi, kala ko jeeyaaɓe e ɓeen, ko seɓɓe koliyaaɓe. Won seɓɓe woɗɓe kadi ɓe ngonaa koliyaaɓe. Seɓɓe ɓe fecciɓe. Seɓɓe no foti Seɓɓe ngoni, sabu so tawi en nga naati jooni wuro wiya Gasambiri, ko loolooɓe kono peri ko Louga. Ɓeen ngardaani koli. Melaw, koli addaani ɓe. Ɓe pinnooti gummi Louga, ñippi drapeau hakkunde holko ƴeere balle soonaaɓe wiya Ganki Leeba. Ɓe payi Gasambiri, pullo eggi wiya Biri, kamɓe ɓe koni wiya Gasambiri, ko innde fulɓe ɓe koni. Kono noon, so musiba dañaama, ronkaama yo jam dañe, ko ɓe suudu worɓe. Koli ɓenni, o woni holko ƴeere ko duuɓi 27, kanko koli ko satigi. Duuɓi 27? Ko satigi. Omo laami lefol, lefol biyetengol satigol. Biyetengol satigol. Ɗo holko ƴeere ɗo? Kono noon kanko koli o ɓenni. Holto yehi Guwoyre? Guwoyre nana sara Kiifa. O ɓami ɗon debbo wiye Asara Mayga. Ummoriiɓe ko Mali. Ɓe dañi Kelefi, ɓe dañi Kadesi, ɓe dañi Suuɗe, Jaaƴe e Rella. Saɗa yiɗi yeesude ɗo saha, sa yehi Murtani, mbiyata ɓe ko Wulaadu Teŋella. Sa wi Wulaadu Teŋella a yiitan ɓe. Sa wiya Wulaadu Teŋella a yiita ɓe. Ɓe nana Murtani. Ɓen ko koli ɓe njalti. Koli kadi ɓe njalti. Ko yalti e koli ko ne heewi. Bamma Labbo, a haali koli Teŋella jooɗiima Horko Ƴere e duuɓi 27. 7. Ko laami ko satigi. Eɗen nganndi funnaange Horko Ƴere e hirnaange Horko Ƴere e rewo Horko Ƴere e worgo Horko Ƴere fof ene waɗi keeri. Funnaange Horko Ƴere holto laamu koli haanno, hirnaange Horko Ƴere holto laamu koli haanno? A jaaraama. Laamu koli tiinde geeƴ ɗo ɗo mbimami. Geru, Kiifa, Eeleega, Mooningel, Trasa. Holto woni Trasa? Sa ummima Rosso Murtani, eyyi, aɗa fayi nokku wiye Kahayɗi, ɗo woni Trasa. Wulaadu Mbaara ko Mooningel. Guwoyra ko dow Kankosa. Ɗum ɗo koye njiimaandi koli jeeya. Koli alaa indépendant, alaa no jooni tiiɗi geeƴi tan, o ñippi drapeau makko Murtani, ɗo ko keeri koli. Hay gooto jiimata ɗo. Kala laamiiɗo ɗo, ko dokkuɗo mo indépendant jooɗiɗa kono ka nulaaɗo. Ko haalano ma ko, sa jaɓi ngadda, sa sali mo hirsuma. Ɗum saabi, mi ari Bagodin, ɓe mbi ko ɓe saybooɓe, njalmi. Ɓe mbi ko ɓe saybooɓe, njalmi. Njalmi. Tongla anum guba. Aɗa ko jalni minen? Bagodin. Ɓe wona saybooɓe. Ko ɓe deeniyankooɓe. Ko ɓe taani mum Satigi Sule Njaay mawɗo. Nde o yehi Bagodin, Satigi Sule Njaay mawɗo wi mo, "Njooɗoɗaa ɗoon, kala ko heɓa nannga, pecca ngaddanaa kam gellam." A fiilaaka lefol Satigi, kono a yaade lefol Satigi. O fiilaaka lefol kanko. Fiila, o yaade lefol. O yaade hinde nde, hinde lefol mawni ngol. O ɗo woni Bagodin. Kala ko heɓo ñaama, kala ko heɓo ñaama, alaa heen ko ari, Satigi Sule Njaay noddi mo, hirsi mo. Ɗo ni tan, ni, ɗo, ɗum woni haala ka, memetaake ɗo tan. Kala ko heɓo ñaama. Eeyi, noddi mo noon, ɓaari hankadi, laamu ngo heɓi mo, yimɓe ɓe murtini mo, mbiya mo Satigi, Satigi, Satigi. O woni Satigi Buubu Booli Hola. Kala mo ɗi haala, kaala mo ko hol innde mum, e holno warda. O woni Satigi Buubu Booli Hola. O tini noon ko nodda ko o adorta seɓɓe, sabu omo anndi ko won ko waɗi, omo anndi ko banndi ko warta mo, o nannga o hirsa. Ɗum saabi ɓe mbi ko ɓe, kamɓe ko ɓe caybooɓe. Mi yiyani toon cayboowo, parce que cayboowo e nder deeniyankooɓe mataw ɓe nganndaa ko ɗum firtata. Cayboowo so deeniyanke ene fiila lefol Satigi, kañum soodata kaala, kono fiilata ko kuurange. Kamɓe ngonaa fiilooɓe, ko fiilteeɓe. Hatta noon maama maɓɓe nawi innde, o fiilaaka lefol. Ko feccanoo e maama ko o jaɓaani, ɓe noddi mo, ɓe kirsi mo. Yewtere nde fuɗɗiima welde no feewi, Baaba Maal Labbo, banndiraaɓe ne njeeɓma. Aan e wondude e bammbaaɗo jontaaɗo Moussa Tohla. Bisimilla. Hannde ko kaalɗaa hannde en naati e gelleeji Birom Horko Yere, e ɗum tagi en ciftorat gorko pullo o. E ndeke so tawii ceɗɗo kuleyaaji laamiima duuɓi ɗi, laami Horko Yere ɗi, hannde gorko pullo o laamiima Horko Yere, nde ko laamu tiiɗngu woni ɗoon. Hono Daouda Moussa Dia, en calminiima kanko e wondi makko, e gardiiɗo galle o hono Abou Samba Diop. Yewtere meɗen gerngal noon woni koye seɓɓitaade Baaba Maal Labbo hatta banndiraaɓe en tuwe ma. Hatta ko no weli, yimɓe ne njiɗi heɗaade ɗum no feewi, ɓe mbatta haqqille. Jooni alaa mbaawɗa waɗde so wonaa mbaynodira e banndiraaɓe ɓe, kadi ndokkaaɓe aadi ken yeewi jokkooɓe yewtere nguurndam koli e sahaa goɗɗo. Baaba Maal Labbo, ko mbiɗa? E mi weltiima. Njooɗimi ɗo koye nguurndam fulɓe. Mi wiima so tawii leeɗe jeetati taggiima, ronkaama yo hurum dañe, Haaruna Moussa nodde, kala ɗo yaɓɓi yeede. Wona Pikine, wona Guédiawaye, so leeɗe ɗe ndonkaama yo deeƴ, nodde mo. Mi wiima so tawii ronki yo damga deeƴ, noddu ɗiɗo. Mbaro Demga, Ousmane Kane. Kane. Noddu mo. Mi wiima kala ɗo rewi, yimɓe ɓe, Ousmane Kane rewi, Ousmane Kane rewi ɗo. Hoto ɓe alaa, hoto tampu, darja muynete. So Ousmane jooɗiima, Annabi Yusuf di Daouda Dia. Daouda hokki kam oto, Daouda hokki kam galle, Daouda mahani kam, haa Daouda ara, forage amen boni, Daouda Moussa da nani kaa ɗo haala. Mi wiya mo noon hoto mettin, so yaade ɓii bamma ko alaa innde, illate o hoto. Allah jaaraama, a jaaraama, Baaba Maal Labbo, alaa no mbatten so wonaa Moussa Tohla. Annamu lenki ka. An man ko digam fulle, funne filla, fitta. Ni am gunda baka sika micro bena latiga. Yo. Wala latiga. Gasi. Noon Allah jaaraama, on jaaraama banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe yewtere meɗen Pindi TV, haa yewtere wonde e sahaa goɗɗo, daawal tataɓal, nguurndam Koli Teŋella.